bandiraɓe tedduɓe walla jam waale moɗon ɗo saaha o yarata ɗo on calminama inde moon e jettode moɗon moni kala ɗo jooɗi ɗo needi mune pulago muɗum en jettima ɗum ɗon enen e joose moɗon ɗo yoga e ɓisgu moɗon ɓiɓɓe fulɓe jiɓɓe garliɗiɗo jamma o ɓingu pulago fina tawa groupe inna wiya yoti leñol mo sisinaji o hayo neɓata hojomaji meɗen kewalima e gaddu goto tewo gayangel moni kala ma e ñil ɗo jeeya ɗo mbodu ngu dasa ɗo eto waali weyti ɗo gotan maɓe o ko adil ñaɗo arar o ko Ousmane Baba Touré mo jowo sara seɓe wuuro wajji weedi gade alkabere ko samba kala jeedi salgene ɗo ko gorko mo takkere limi ɗon acca doniɗo gade alkabere tangel jogui jeeɗi sori el samba on jarama assalamu aleykum bandiraɓe fuutankoɓe oɗo wiyete ko Seydou Ndiaye gorko ma heɓe date Pulaar wi jiraɗo fewrete ko ñalawma kono hirtete ko jamma kono ngal ɗo dental wallahi ngal holliri on jarama o boy machallah bismillah la ilaha illallah assalamu aleykum ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam o ko jabou cheikhna e jeeya fulɓu e jeeri e nanago fulɓe mbi ko nayi keewi foof gañani waɗe won noon pulaar speaking sohli yimɓe sino ɗe pine kettoɗa rewɓe wallahi ɗo fusi kare Kalidou Ndiaye assalamu aleykum wa rahmatullah wiyete ko Kalidou Ndiaye gorko ma hay meɗade pulaar wi ɗemgal ma ko mborodima sa ñamami tan ñamma dayɗallah assalamu aleykum mi salminimon on beltanama noon ɓe kala min ko Mamadou Dare dokkoɗo e boggue e dow jeeri eyi pulaar wi so junggo ɓooyi nder gaska ko jaam tawi to dayɗallah ɗo fusi suwara glace assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe on calminama ko Malick Ba gorko mo mbañcilɓe ɓuural Baba Leñol yes jarjof way jam ɓuuri jama ɓuuri jaɓɓugal yo Allah hokku men jaam mbawen yaade jama o yeegayo so fog em barodi ari calminama ko musidɗo moon Ba Demba Nana jeeyato wuuro hayre e leydi Guidy Makka erango yontande yontande amen min noddi gorko e debbo min bonndi suka e mawɗo min kawrindini noddadu amen moon yonti ngam subaka men moƴƴo weeti nangue pine e dente men fuɗi wadde gostodiral miijoji e peeje men ɗaɓɓi nde takkotonoɗen mawɓe men ɓe yonti takkoɗen ɓe so enɗano korsa ɓuuli ko waɗi addata haali mbo ala ko waɗi dañataɗo waali saga ɗo haali wondeji kewɗi min jii min nanani ko ɗum addani min hoolade min cikkani ngam sikka ɗo ari fof nde kam moƴƴani hay laabi diine deweteɗi ɗi fof tawa sikki ɗin gona jaɓoji kono kamɓen koɓen ɗum ɓeydani so tawi ko gori e basalla kay ɗum ittani jiidaɓe yumma e baaba ɓe an fottani ma fottu janona e hoore ma taw ɗum naftani keddoɗa goto lefɗo mo tiiɗani taw ko ana waɗi jungo ma majjani Cincinnati dayɗallah assalamu aleykum Baba Diallo continent se kala mo wutti diwni ene wulla on ko see so denkitimo o yurnitimo ko woni mo so tawi woni see ko balno to ɗo pinal Touba woni see tan ko bal bisilo ade muɗum seebno kunugel ma ha waɗa cooɓe ngel fayi feɗɗitade kono min gona ñootoɓe yornu junnu mordu tukukal koyal abada min ñambatama sibu ka agoyal adema awlude se e ɓore mum ɗaccu ha gona tubake gendi mum kala parnotoɗo ko wonani jogarani wonde
tefawti hen ko adaraki no fonno ay sey kañum tan hani wulet sey ramon tan Assalamu alaikum. Odo ko Cheikh Saw wite Jako Bogdi kanyum ardi chatal Cincinnati fobbe telle bismillah holo. Assalamu alaikum bandiraɓe mbiyeten ko Kadja Cissé debbo mo dabbe dande maayo pular wi hor mawɗo ŋat waare ɗurto ŋat gacce jam hiire moon fulɓe pullaɓe lamdam mbiyeten ko Kadja waddo debbo Moursari jori bekkude pular wi so guiɗo ñoraɗo faaɓe ñortude ngaare dañam assalamu aleykum ko Mariam Ba debbo mo galaya leydam so wonti yumma ko ɗiɗam baba ko moyna jallugol gurdam am ko an leyda te ala ko fondumani Allah yo pattuki ɗongani jaaɓi nonkani dullare ferɗitan mi yanaya e maayo lamdam gabi e noodi keɓɓomi dimbeje maayo pidira ngo maayo e luggidi mi muta e fango mi suppito e fango mi hawray ɓinguel camaba sekaniɗo werlomi e pawle jigaje dude ay Cincinnati ɗi cilkitami ɗi kelami ɗi kelkami ɗi lomɗi heɓidi am ɗum fof ko fillidama leydam so wonti yanitade mum Assalamu alaikum bandiraɓe mbitemi ko Fatou Thiaw jeeyam ko fana e doore galle Allah pular wi yaade ha hoya ɓuuri jooɗade ha hoya jom hiire mum fulɓe ko min Fati Ba debbo Mali pular wi mayɗo e jeere taggi hoore pular wi mayɗo e jeere taggi hoore muɗum ga ko laaɓi jam hiire moon fulɓe ko min Mayram Cissé debbo mo dabbe pular wi koko joom ala fof jam jooɗi yep joom ala fof jom jawdi ɓuuri pular wi dogdohuɓe juutam hiire moon fulɓe ko min Mayram Thiam debbo mo feere pular wi so pare ɓeydani darde pare ɓeydani darde usara Yetem ko Jainab Yaya, Yetirin ko Jack, Jayam ko Joel, Pula wi denta wani dol. Assalamu alaikum Betem ko Aisha Yaya, Yetirin ko Jack, Jayam ko Joel, Pula wi chugule wapi umure teno. assalamu aleykum bandiraɓe on calminama on juurama mbiyetemi ko Kumbali jeeyami ko Jowol Sare Yaman Dem Farba wiyete Big Basse Diaren Thomas Sankara ala ko ari duumade goto foof ari ko yurnade mo arani duumade hanani foftude ɓurnare aduna wiyete ko meeɗi kono aduna yettete ko beeɓi Sankara ne meeɗi kono hande Sankara beeɓi
o fiitaaki becce yaadaani e gacce o ɗacci inde finde o ɗacci winde kono wonko o ɗacciri windere Sankara ƴiŋano so wona ɓurnare o yiyano so wona bamtare ngam hisnude gendi mum e kala mobare ponduɗo lejji ha sañi o saliɗi mbaɗa peƴƴi ha sañi o kam tabitini piidi gollal feññini hakke potal tawi o yeɓaki pinal ñande nanmi Sankara nduymi no jarɗo Sankara ñande hen kuɗolam hukkiti Lankara mboɗo simta golle Sankara elle ko kanko tan waali lakara Burkina mbimi waasi kono Afrique ne kayne waasi ñande hene Burkina ñande hene yiɗɓe Burkina mbayi kono ñaaki curkina bamiyo bang to jaaruɗa ko woyyo Sankara eskey Sankara yo Allah yurmo Sankara wirni kono mayani Jay Seydou Amadou